Assalamu alaikum bandiraɓe fulbe jamali mon kala pulluɗo woni soplo arduima jamali ma mangi ziarni boyno desa todo mi segi do res wala bandiraɓe vraiment taw ko haalande on gonga mi andino yimɓe ɓe ino dañi caɗele kono ha hikkadi foti ni o ala mi famirano noon toujours ƴeewe vidéo ji soppulo ardu mi yi on mi jokkata neɗɗo mbo wawa kam okku gandam te mi ñembata ko nafata ala mi wawa ɗum ɗo waɗ mi ala on ɗon temps bandiraɓe gili ɓooyi woodi ko mbattonin tete tuma fo wawi yaadu on pamat hoko woni gonga te ko heewi e jaaki kam d'abord ko woni luwa ko on ganda ɗum toujours mine yam ɓalejo tan immoto naata e hunde ta hay diga ko andi hen hay diga immo tan naata onon mi haalti holko woni activiste onon ɓe wofoɓe ɗo e ɗi réseaux sociaux holko mbaɗɗon ko goɗɗo jokkirta on min de mi yi'ani darde activiste mi yi'ani ko ƴattodirgol ɗum woni kaari ko activiste mi haalani o hoko woni darde activiste te neɗɗo o mi haalanima kala ko mbatta yo a andu ɗum d'abord yo a jogo formation mo hay soko seeɗa ɗum ɓeɗo ɗon mbiyata conocimento kala ko mbatta ko adi ko fof ko ɗum onon tan jimi activiste waɗa hooremo journaliste min mi meeɗa ɗum gi taw wana e mon ko ƴattondirgol ko ɗum woni wonde activiste activiste biɗo ko leñol kay waɗi représenté on ƴatto ɓeeɗa fulɓe eyi bandiraɓe ko kollirton ko ho onon jogii doole onon jogii goɗɗum eyi Allemagne kam goɗɗaki so onon jogii valeur ɗo e nder Europe han Allemagne kam goɗɗaki hay oto an wawi yaade ɗo eda wonde ɓaawo écran ma ane ƴatto goɗɗo Allemagne ɗo haɗi jaha ɓay ɗum kollirton onon jogii valeur Europe aywa kollire valeur mon no toujours mine yiya on ndeno ɗe réseaux sociaux ko heewi e mon onon mbaɗa direji onon kaalira e nder réseaux sociaux na neɗɗo leɓo privé whatsapp ka e sehel mum ni taw ko direɗ waɗi aduna o piyu e heɗima bandiraɓe changer jaɓɓal changeon mentalité ji mon ɗi jogiɗon ɗi human binneyagal mo ngal ino ɓurtiri a wawa yiide ko a pullo mbaɗa contre pullo namani a wawa yiide ko pulagu kaɓantoɗani mbaɗa contre fulɓe namani min mi hori ɗum ɗon faa ɗum ɗo on kalta ɗum de on kalta ɗum ɓay ko heewi e mon ko soppulo ardo jokki ko o jokkani ɗum on kalta ɗo de hoko woni daranade leñol walla hoko woni valeur neɗɗo yiyama ko min go valeur tundu am ndu daranimo valeur tundu ma ndu daraniɗa walla ko ɗo daraniɗa min komi ɓiɗɗo fuladunajo ɗon boyi on haalan hay ɗi noppi tan darɗa anda oɗo ɓiɗɗo pulo pire
kono on kalani ɗo de bandiraɓe mi yi on neɗɗo sono ɗayne ta ane ndara min e yiyande am muccude vosotros lo que necesitáis es una ayuda psicológica. Necesitáis ayuda psicológica. No estáis bien de la cabeza, no estáis preparados mentalmente, desde mi punto de vista.